ɗum habaru yeesu e jonde maako e mayde maako e ummitaki maako daga mayde. Binduɗo ɗum habaru woni Lukka. ɗum habaru ɗum wi'ama habaru belɗum ɗum Lukka windi, amma o ñamri yeeso nder bindol makko ɗiɗaɓol. ɗum noddirama kuuɗe lilaɓe. ɗum fuu e ɗum meta dow kuuɗe yeesu gaɗa ummitake daga mayde. kuuɗe lilaɓe kuɗɗiri e tokkuɓe yeesu jaadaynoɓe e maako gaɗa ummitaki makko daga mayde. ɗum kaydini ɗum na seɗɗa. o yeesu ummitiɗo o ñamri yeeso ekkitinol dow laamu maako e dow yonki kesi e ummitaki maako daga mayde. ɗum belɗum. tokkuɓe makko e siryi gam ɓe gasina ɗum nder duniyaru fuu. Amma yeesu wi'i ɓe njooɗo ɓe muña nder Urusalima na ɓe keɓi bawɗe kese gaɗayde ɓe ngajina kulol wala dow laamu yeesu. ɓe siryi wajinki maɓɓe nder leƴƴi duniyaru. ɗum holli bono laawol nder kuuɗe lilaɓe. nden tokkuɓe mo ji'i yeesu e jooɗi dow jooɗorgal laamu dow ko taga fuu. ngam non tokkuɓe mo sey denti iɓe kayɗina nde bawɗe ɗe garoyta. nden ɗum wari e nder julde sakkinki. humto ngo ngo neeɓi nder Israilanko'en. humto ngo e waɗe nder seeto e sarel ngel Yahudanko'en ɗuɗɓe e ngaroya Urusalima daga leyɗe feere feere nder duniyaru. nden ɗemle feere feere e donuuji feere feere e kawrita nder Urusalima. tokkuɓe yeesu e kawriti nder wuro ɗon e ɗon sey soño hendu ummoy e ndu yaada e ɗemle hiite. ɗemle ɗen jippi dow hoore ko moye tawaɗo e suudu ndun. ɗume waɗi ne? e Lukka meti dow ko waɗuno nder alkawal kingal nde Allah wanganno ɓiɓɓe Israila dow hosere Sinai. o waadi alkawal e maɓɓe o hokkiɓe dokaji 10. nden teddungal Allah wangi nder ɗemgal hiite ngal hebbini haykaliru Allah ngal joddake e maɓɓe. amma e sarel ngel ɗum ɗemgal hiite go'otal. hakika Lukka e holla goɗɗum ɗo emo holla Allah wari jooɗo nder haykaliru maako. ruhu Allah ɗum annabo en gaɗuno annabaku dow majum ɗum wari ɗum jooɗo nder haykaliru alkawal kesal wato ɓandu Yeesu kanjum woni tokkuɓe Yeesu. ɓe fuu ɓe garti haykaliru jahayndu to Allah jooɗoto. ɓe puɗɗi wajinki habaru yeesu amma iɓe meta e ɗemle feere feere ɗe ɓe andano amma hu'i non hoɓɓe ɓe iɓe keɓta ko ɓe biyata. ɗum ɗume waɗata ne? ɗon e ɗon sey Bitrus ummi ngam holla ko waɗata. ɗum hebbini kammude ɓiɓɓe Israila non no ayaje mbi'i. Allah siryake hebbinki alkawal ɗuɗinki ɓiɓɓeji Ibrahim hokka ɓe jonde jam e aadilaku nder duniyaru. amma mangu hoore ɓiɓɓe Israila laatake saɗɗum har ɓe kosa yaaki massugaku. joni fa ɗo e nyalde humto sakkinki ɗum waddi rimɗinki to ɓiɓɓe Israila faa ɓe keɓi ɓe dañanama kisnowo. ɓe kiitake mo kiita wareki dow gafangal. Yeesu bo ummitake ngam non joni ɓiɓɓe Israila limɗinama. e ñannan ɗuɗɓe maɓɓe huɗɗi tokkuki laawol Yeesu. ɗum waɗi Lukka windi habaru dow haykaliji ɗiɗi. ngam non waɗi ɗum yiɓi haykaliru Hiridus nder Urusalima. e ɗon tokkuɓe Yeesu jagganto Allah bono horiɓe ɓiɓɓe Israila. amma e woodi haykaliru Yeesu hayru woni yimɓe. haykaliru ndu e hawrita nder gureji nder Urusalima fuu e ɓe ndaara jikkuji yimɓe e laawol feere. non e ñumu dow majum. garoyɓe Urusalima ɗo ɗuɗɓe na en yimɓe Yahudanko'en. iɓe kawti hoore ɓe laati go'o. e ɓe ekkito to ardiɓe tokkuɓe Yeesu iri jonde Yeesu nde gonga e laamu maako nder duniyaru. fa yimɓe ma e sora ko ɓe ngodi ngam ɓe kokka ɓe ngalana e ɓe ñamda le'al go'o e ɓe bo ngada do'are nde fini fuu. e ɓe ekkito to ardiɓe tokkuɓe Yeesu. noye hani ɗum joɗoro? no hani tokkuɓe Yeesu joɗoro e gonga nder laamu makko e nder duniyaru ndu'u? ɗum belnay ɗum ɓernde ay. amma na ɗum belɗum fijo tan. ɗum fuu ɗum waɗi ngam neɗɗo laato haykaliru Allah non no ɗum wonno haykaliru Allah nder alkawal kingal ngam keɓta ekkitinol gongol nder deftere Lewiyanko'en ko ɗum hollata dow limami en ɗiɗo jahuɓe kuugal Allah nder haykaliru maako. ɗon e ɗon mayde hocciɓe. Lukka ɓeydi goɗɗum nanduɗum e majum. ɗum tokkuɓe jawanɓe ruhu Allah nder haykaliru heyru ɓe jari bone ɓe jeggitama. ace e woodi fewre dow kawtal maɓɓe. ɗum caɗɗum mawɗum. daga haykaliru ndun ton ardiɓe ɓen ton ɓe ekkitinama ekkitinol kesol ngol kisnowo. ngam non ɓe nangi ardiɓe tokkuɓe ɓe jari ɓe suudu hitordu ngam ɓe kada ɓe wajinki. ɗum waddi en habaru ɗum to ɗum timmirta nder Urusalima. joni en ndaare habaru goɗɗo tokkuɗo Yeesu biyeteɗo Istifanus. Istifanus ko o salorɗo o ummini hoore
makko o ardiɗo nder tokkuɓe Yeesu ngam o huwa nder ɓe galana emo natta nder haykaliru ngam o ekkitina yimɓe dow laawol habaru Yeesu. Ngam noon ardiɓe haykaliru nangi Istifanus ɓe keɓi saydu en fewre ɓe mbi'i o bonni haykaliru Musa o laatake umminowo hakkilo nden bo o wi'i o fuse ndu haykaliru. E notaki Istifanus hokki habaru e sembe no ɗum warroto non no ɗum wanno annabaku dow majum. O hokki habaru alkawal kiingal ngal fuu no ngal wontidiri. O memi woɓɓe mawɓe nder majum ba Yusufu e Musa nden bo e woɓɓe annabo'en yimɓe maɓɓe kolliɓe ganyandi e hallende fuu e aadilaku maɓɓe. ɓiɓɓe Israila ganyi lilaɓe Allah nder duuɓi ɗuɗɗi ƴaɓɓiɗi ɗon ma ɓe ganyi Yeesu joni bo e ɓe ganya tokkuɓe Yeesu fama ɓe ganyi Allah e hoore maako. Ɓe ɓerni ɓe puɗɗi tehuki laawol warkimo ɓe kocci kaaƴe eɓe pera dow maako eɓe ŋaŋattira ñiiƴe maɓɓe eɓe mbi'a baremo emo ɗon maya o hokki hoore maako to Yeesu ngam o yara bone ngam hakkeji woɓɓe fama o wi e sembe jawmirawo ta nangirɓe hakke ɗum ngam ɓe anda ko ɓe gaɗata. Non ma Yeesu wi Israel mayde maako. Istifanus o laatake goto artuɗo ware ngam tokkuki Yeesu ɗuɗɓe e ngaroya ɗo yeeso amma hallende nde laatake bo awdi ngam kammude. Ngam non Lukka fuɗɗi habaru goɗɗum kesu ardiɗo diina goɗɗo biyeteɗo Sawulu o dari dow gaware Istifanus ngam o tabbitina mayde maako o bo jaɓi ko waɗi. Dara fa Shawulu a nyuma kanko warti Bulus. Lukka yiɗi holla nde hallende wareki Istifanus fota darna laamu Yeesu. Ngam non tokkuɓe Yeesu ɗuɗɓe kallanaɓe doggi ɗali Urusalima non no Yeesu wino ɓe jehi nder leydi Samariya e Yahudiya habaru ko wanno kanjum tokkata nder kuuɗe lilaɓe garayɗum.